bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gano en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kono kay en nildi duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe men en gatti hattan Maulana Mubarak Allah subhanahu wa ta'ala jom bade bawdi bado ko hani du hani jom sutura aduna e lakaro dukkuden tigirigi sembe e fartangi wawde artude nyalawma hande o filande bandiraɓe yewtere men wietende gande jarale hande o en gardi e mawɗo meɗen khalifa men tedduɗo mo ganduɗa ma en natti wadde mo présenté en gonta wadde mo présenté par ce que kanko waɗi présenté hoore makko to banggue gandal to banggue nundal to banggue aussi yiddemo nde ko waɗata ko on gorko wiyete ko mawɗo Abousi ɗum noon batta so wona dokken mo konngol kanko mawɗo Abousi o salmodira e bandiraɓe e on sa mbawi artude e yewtere meɗen. Abbas Seydi Sarr mi salminima salmitimama juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi salmini kadi technicien maɗo o Djiby Dieng kanko fof noon kam hande wonde mo softani ñaamo ñebbe eɗen juuro ɗon dendagal musidɓe e yiɗɓe e tedduɓe gila ko woɗɗi hay ko ɓati enɗam ɓatiɗam e enɗam goɗɗuɗam e musidɓe eɗen juuro ɗon dendagal fuutankoɓe kono nde wonten salminade fahde fuutankoɓe ha so en tacci to haalaɓe koye musidɗo meɗen guiɗo meɗen mo jiɗɗen korsinɗen mo tugnoriɗen ha jettiɗen ɗo ha mbawɗen wonde ko gonɗen ko nde wonno neɗɗo sa jibinama e rendo aɗa woni suka aɗa jogui tan mo timtorɗa o yoɗma e nder gurdam makko so yoɗima so ko policier jiɗɗa tan ko wonori policier on noon wiyete ko Abdourahim Dia machallah eyyi ko jaalal mawgal e nder haalayɓe eɗen juuro ɗon kadi no waɗani Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar Al Fouti eɗen ndewna salminanu meɗen ɗu e makko faade dendagal moƴƴuɓe fuutankoɓe seremɓe halfaɓe fuutankoɓe machallah en mbiya tan mba eɗen jafno yimɓeɓe waɗi ɗo yani joni jonte ɗiɗi alkamisaji ɗiɗi walla jonte ɗiɗi noon en dañani filde ko jindede tan kono wona no yinnode ɗum eɗen jafno bandiraɓeɓe so tawi won fadnoɓe men hen so tawi kadi ala fadnoɓe men hen ha ko en cohlir ɗum kadi wayi noon tan moƴƴere Allah mbeɗen ndi won fadnoɓe déjà par ce que yeeɓiyankoɓe ne kewi tabarakallah machallah kono kay maɓe jaafo no mbiɗa ni no fewi hande mawɗo hande yewtere meɗen ɓurten hande jubbude tigui rigui suufiyankagal suufiyankagal way kono ɗumine men jagui way kono pelle ɗe foof joni noon namdal men garwaniwal woni tigui rigui holko woni suufiyankagal beele suufiyankagal ko fedde walla wona fedde. Abbas Seydi Sarr ko ardi foof ene metti haalde tengti noon e ndeɗo fedde suufiyankagal ngal aɗa andi walla kala fedde e pelle diine l'islam ɗe ɗe metti haalde waɗi noon ko won ko bindata e hoore maɗa mbiya min ko ni woni no gorumi ko ni mbiyetemi ko ɗo woni jaɓɓalam ko ɗum ɗo woni ko gummanimi suufiyankagal eɗen mbawi wiide wona fedde ko ɗum dillere wona fedde ko dillere ala wona fedde e nder diine l'islam joni hol différence gonɗo hakkude dillere e fedde dillere koko yimɓe gummani ene jahana ene gueɗe baaɗe noon taw kadi goto fof ne yaare banggue muɗum tan ala wonɗo way kono ko mbiyata des mouvement won dillereji fedde ko neɗɗo mo goto yalta tan sosa ɗum e nder gurdam ene jogui suufiyankoɓe no jiiri koye mumen ene kaldata koye mumen ene bindi e defte mumen ene jogui lundiɓe ɓe e miijo mabɓe ɓe gone dow mum ɓe ko bindi e mabɓe e ko kaali e mabɓe ko jaadaki so tawi hol hen mo ƴettata tarik muɗum ndewa e muɗum mbawa wiyede tawa ene nunɗi sa ƴetti lundiɓe ɓe woni añɓe suufiyankoɓe kalata e mabɓe tan koko fewani bimana holko saabi wuddiɗi ko wuddittama en garoy hen sa ƴetti noon kamɓe e yiyande mabɓe e ummande mabɓe nde e fanditare mabɓe nde jiyata tan koko laaɓi cer ranwi cer ko ɗum jiyata ɗum waɗi pelle ɗe foof ni hande fedde foof wonno yirata fedde heddinde walla mbiyen dillere foof won yirata dili heddinde ko ardi foof e nder diine l'islam e yonta nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hay fedde wotere wodan hay dillere wotere wodan e yonto makko e yonta nelaɗo fedde ala dillere ala moɓolel ala luural kadi e nder diine o e fuɗfuɗ e ko ummani ko wooda kadi ene nanni fotani wodde pourquoi haɗata ɗum wodde ko nelaɗo o mon wuuromo wurde yimɓeɓe ko kanko tan woni ceerno garwanijo o e nder ko janguinta yimɓe ko noon so yeehi ha o yaltoyi aduna goto foof yiyande muɗum wodano famiri e yonta makko
hay pellel woodani hay joncare woodani so wona fedde wotere joncorone ndeno koye nder woni suuɗi koye nder julɓe ɓe ɓen goni naafigueɓe fedde naafigueɓe ɗo Allah wiyata wo mimman hawlakum min al arabi munafiquna manam naafigueji ene coome mon ɓe coome mabɓe ene waɗi fedde naafigueji e nder fedde julɓe nde yonto nelaɗo o kono nelaɗo Allah wimo ko wo min ahlil madinati maradu ala nifaq ha e nder yimɓe wonɓe e madina ɓe goo ko wino ko wo mimman hawlakum min al arabi munafiquna sawriɗi ɓe mon arabe ɓe koye ɗum ɗo ɓe limirtake fedde kono koɓe fedde e nder hakkude mabɓe koye maɓe ɓe coomi ko suuɗi kono ɓe gona fedde feeñje ngam wawde telɓinde nelaɗo sibu nelaɗo serveur ɗum ko Allah nulal ngal Allah serveur ɗum ha yetto ɗo foti yettade ɗo taw hay goto wawa wuddinde ɗum e yonta muɗum hay yinnoɓe wuddinde ɗum e nder yonta makko nde ko ɗum woni ko oɗo ha aya haalata ko wo min ahlil madinati maradu ala nifaq ɓen ene wayno ni koko jartudinani naafigagal neɗon yetto e naafigagal ha jartudina e nder naafigagal ngal kankadi wonen champion ala ko champion so yetti neɗɗo so yettima hankadi ɗo sikkata e nder penal o fenanta aduna o e nder naafigagal o naafiganta e nder aduna mo jiiɓa ɗum bo o dañi hen rewɓe makko ha o dañi sembe ha ɓurti o wiyata ko hankadi ala bawɗom ala bawɗo dillindemo yandindemo ɗum waɗi e yonta nelaɗo woodani kono noon ene wodno ko wiyete wonno ko golle maɗa e baɗe peeñoje e nder rendo yonta diine o tan noddireɗa ɗum wonno nden ko neɗɗo wiyete ko sahabi badari ahlul baya ko ɗum ɗo wonno ɗeɗo yimɓe gonno walla mbiyeɗa taabi'i caggal mum seeɗa oɗo ngel ɗo pellel ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe badriɓe ko temettati e sappo e tati walla ko ɓuuri ɗon tawtornoɓe wolde badri so tawi rendo julɓe fof rendiɗo hen so a fatte mbiyata badri wolde badrinajo gorko mo badri eyyi gorko mo badri tawtoranomo wolde badri tawtornomo wolde badri ko sifa tan mbo siforte kanko bisimilla walla woɓɓe ɓe mbiye ahlul baya ɓenne oɗo ko ahlul baya ko wondunoɓe e nelaɗo less lekki ko nde nelaɗo waddata e mabɓe gundo gadde juuɗe mon pawno gonodiren mbayno hankkadi ɓe mbaɗi fimde ɓeɗo ko bayodirɓe wadnoɓe mo baya e nelaɗo fimdirɓe eyyi mbiyeɗa oɗo tawtornomo baya o ko gorko mo baya bayodiraɗo o ko gorko baddanoɗo gundo e yonta nelaɗo tawni e ɓuuri kanko noon mbiyete ɗum ɗo noon joni on ko grade e muɗum ko farnorto omo noddire nden inde kono o ala yiyande diine o ala yiyande miijo rewirde o miccotaka o ala miyande o jogui noon ko omo ñaaƴira ko inde nde ñaaƴirtede walla joni o wiye kadi ne sahabi ha e yonta e gurdam nelaɗo e caggal ngural so wiyete sahabi oɗo ko musidɗo nelaɗo gurdunoɗo e muɗum ɗum ne kadi ko titre mawɗo woni ɗon ɗeɗo inde aɗe goodi nde yeehi noon ha caggal seeɗa nelaɗo salah sallam naate joomum khulafa rachidin en ɓe aboubacry oumar e ousmane lomti ɗo fof kadi ko ɗum tan jokki nanata tan ko ɗum ɗo en a sahabi badri ahlul baya nana kadi ne ko wiyete tabi'i ko an ka sukkuɓe onon kono sukkuɓe nelaɗo ngel ɗo yontel ko ngel ɗo yontel tan ri ka tabi'i a wonano tawtorade gurdam nelaɗo kono a woɗɗani ɗum o nde omo yaare duuɓi aɗa yaare duuɓi sappo walla duuɓi jeeɗiɗi walla duuɓi walla duuɓi nogas nden rogere ardi ɓerɗude nde ko ndeɗo rewti hen manam way ko no fedde doye less moƴƴini kadi ne nde ali ousmane ibn affan fuɗɗi nde kañum e aliou luural hakkude makko e aliou fuɗɗi nde aliou ibn aba talibin ko ɗo noon hankkadi ɗonne kadi ko pelle ɗiɗi goɗɗe peeñi ɗon e nder diine hankkadi luural ngal mawni jibini wargoji jibini gueɗe kamniɗe e nder diine l'islam battuɗen nande ko wiyete alawiyankoɓe ɓe ko aliyunaɓe ɓe ko ousmaniyankoɓe ndeɗo kala yaaduɓe aliyu mbatti wiyede aliwiyankoɓe ɓeɗo kadi mbatti yaadude ko wiyeteɓe ousmane ɓe yaaduɓe ousmane fof mbiyete ko ousmaniyankoɓe kono noon wona joguiɓe jiyanɗe ɗo jiyanɗe ɗe puɗɗi kono ɗi cuwata o wonde jiyanɗe deweteɗe wadde firti ko so en paami eɗen nana ko wiyete suufiyankoɓe salafiyankoɓe ɗo hen frère musulman ji e pelle hankkadi garoji caggal mum ujunaji pelle ɗe ɗeɗo joni kanje pop so en koddiri walla fedde yoɓe minen komin sunniyankoɓe ɓeɗo fof so en koddiri so tawi bida ko inde nde kamɓe fof ko bidayankoɓe biyo hoore mum salafiyanke salafiyal wahabi e soufisme e ɗum ɗo so tawi ko inde wonata bida
wodano e juman nelaɗo soɓe ngari ɓinniron koɓe hay kamɓe ko bidayankoɓe so tawi kadi ko gollal ngal waɗata neɗɗo wonde wadde bida gollal ngal gollirta e nder fedde nde ko ngal addantuma wadde bida joni hunde fof so wiyama bida ko wodano e jamanu nelaɗo an biyo hoorema ka salafiyanko hay an ka bida si ɓe mbiɗen ko jamanu nelaɗo ala ko wonno so wona fedde wiyetende sahabi badri ɗum ɗo hen gueɗɗo so en jalti en mbaɗi fedde men banggue en inniri koye men salafiyankoɓe tan firti en mbaɗi ko ala hen par ce que ɗeɗon felle gora joni noon so tawi en kaalino mbiɗon ko wiyete tasawuf ko wiyete ko tasawuf woni suufiyankagal ko ɗum dillere sarinde e nder dendagal aduna o e nder teminande rendu l'islam e teminande tawi ko tataɓire sa nani teminande tamdi tan ko temedde ɗiɗi fayanma noga 15 16 caggal nelaɗo fergo parce que ko au 8e siècle e caggal fergo caggal fergo ɗum noon wiyete caggal fergo ko 6e siècle caggal fergo ko 6e siècle an kalta ɗo koye 8e siècle o koye miladi koye jibinede annabi caggal jibinede annabi Isa somi wima temedere temedde tatiɓire koye fergo caggal fergo ko caggal nde nelaɗo feri Makka fayi Madina ko ɗo limore fuɗɗoto hijriya fuɗɗoto wiyete fergo enen mbiyeten ɗum e pulaar ko fergo bisimillah eyyi hono no neɗɗo fof kadi kañum ko ɗum fedde yajje walla wona fedde ko ɗum dillere yajje dillere nde noon tawi kadi ne neɗɗo o fof ɗo o jonco e teelal ma joni ka neɗɗo ka julɗo jomum o yaha jonco e teelal banggue mum ene rewa Allah ko wiyete ruuɗare ko ɓe mbiyat ɗum ko zuhud woni ruuɗade nduɗoɗa aduna a wiyatake nefde zuhud e arab sa firi ɗum ɗo tan mbiyata wayata ko nefre ni kono aduna nefetake aduna ruuɗete holko addata ɗum ɗon ko jomuno o yaha ha ɓooya tawa rendo ngo hankkadi woni rendoji mawɗi waɗi gure mawɗe waɗi gure patamlaɓe gure mawɗe molanaɗe yimɓeɓe ndenti ɗon diina o foodi ko wattude ko yeeba hen a watti yiide hen gueɗe ɗe a yiyatano a watti yiide hen jaɓɓe ɗe a yiyatano a watti nande hen ka nanatano ɗo foɗa e ngon rendo jalta wuuro ngo paya nokku goɗɗo joncoɗa gona e wadde ko wiyete ruuɗare ko aɗa rewa Allah hankkadi an gollal ma fof ko rewde Allah tan mbaɗa gollal maɗa ko rewde Allah tan a sohlani haydara goɗɗum ɗum ɗoyiji ɗi ko ɗum tan taw ko jikkuji naati e rendo ngo pijirloji keewi bawɗe buubaji keewi rendo ngo fuɗɗima waylade ko yimɓe potno on rito Allah foti an joncoɗa mbiya aɗa waɗa e zuhudu maɗa e nder on jour noon kañum jibini suufiyankagal ɗum woni ko mbiyata suuf inde nde koni ɗum ɗon joni noon so tawi en mbaɗi mbiyen joni inde nde kadi ne jomum o tawi fandari muɗum ɗo jonciɗo ko rewde Allah o ruuɗo aduna o ha o wawa ngabbude o yetto tolno ɗo omo wiya o watti haaldude e ɓerde makko e Allah Allahu akbar bimana kanko ɗo woni ɗo o sikkat tan ko kala ko waɗi Allah en hankkadi kanko o jogo ko wiyete ihsan ko mbinoɗa nane namdinɗami koko woni ihsan ɗum ko hadis goto juɗɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde Jibril ari makko ene namdoma ko holko woni imanagal holko woni l'islam holko woni ɗum ɗo ene dargue darto ɗum ɗo en namdima noon wima mala ihsan holko woni yonnude gueɗe ɗe ihsan woni yonnude moƴƴinde ha moƴƴi jonna ngarɗinde holko woni ngarɗingol o wi ngarɗingol kone ndewata Allah ana wayno an aɗa yiyamo ni hay sinno a yiyatamo ganda kanko mo yiima hankadi ta'budallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka bimana e on saha hankadi an tar ko fittanma yettima e ɗon yetti ɗum woni ngabbugol ngol ɓe mbiyata hen ngol kono inde nde iwdi inde suufiyankagal adi feñje fof koto wiyete Kuufa addani ɗum feñje Kuufa woni koye nder Irak ɗe kon ɗeɗo gonti gure mawɗe e diine l'islam ko nde Aliyu ummi to hene nde woni khalife nde ummi to fayi Irak nde ko nden hankkadi gure mawɗe e diine l'islam Basra e Kuufa nden jooɗi gonti capital uji mawɗi Kuufa noon wanno Kuufa waɗa toon inde nde ko ronde feeñi suufiyankagal ko toon feeñi tawi ene ɓadi waɗi noon ko ene ɓadi Faris ene ɓadi Iran ko yimɓe rewannoɓe diineji kadi ufnotonoɓe diineji fitti ko wona diine goto wona diine kam nde wanno diine zoroastarien
Zoroastrien diine Zoroastrania on diine ɓe ndewanno ɗum eɓe jogii annaba maɓɓe kadi ɗum joginoo kono woyano suufiyankoɓe ko ɗon feeñi kadi geɗe gerek naaɓe to baŋnge rohbani en suufiyankoɓe nder ɗum ɗo enen wiyeteno diineji catholique en ɗi ene keewi toon nde naati e maɓɓe jooni noon hankadin ko ɗum woni inde nde woodi noon toon kam ɗum ɗo ɗum ɓurata feeñde taw hankadi jillodiri miijoji diine l'islam waɗi lowre taw e Bagdad to yimɓe ɓe mbatti wadde ene pira diine l'islam watti fireede defte goɗɗe Yunan defte goɗɗe tawi ko defte grec naaɓe defte goɗɗe mbatti hankadi koye firoji yimɓe ɓe kono woni koye ƴellitaare gandal ni bimana e on saha hankadi neɗɗo no wela firdude fof ko noon firdata wona qur'ana o de firoji gande goɗɗe mbari natinama e nder diine firoji e geɗe goɗɗe koyno defte grec naaɓe philosophie mumen e defte ɗum ɗoji fof pirama gaddama natinama e ɗemgal arabe e diine ɗum noon waɗi ɗum ɗon ene battini toon e nder ɓeɗon yimɓe ɓeɗon kadi ko ahlul kitab rohbana ahlul kitab en ko mbiyeten sooriji yimɓe deftere nde kañumen ko ɗum noon mbano joni noon inde nde holto nde ummi sa wi joni suufiyankagal soufisme suuf holto ummi inde nde e wiide Ibnu Taymiya Ibnu Khaldun ɓe mbi inde nde ɓuri andude koye ko ɓuri jiccude e ko ɓuri laabtude inde nde seeki koye leeɓre tawno suufiyankoɓe rohbane en ɗum ɗo ene ɓe kañumen ɓornotono ko leeɓi suuf jo comci ɓe ɓornotonoɗi ko ñaggayeje ɓornotonoɗe ɓe ñukke nde way kono ko aɗa andi ko leeɓi baali nden ko comci leeɓi baali ɓe mbaɗa ɗum ha gasa ɓe murno e koye mabɓe jaaha foti mbaɗa ani joni sa yeehi joni sooriji to banggue catholique en eto banggue chrétien ji ɗi sa ƴeewi rewɓe mabɓe heɗoɓe nder église aji ne ndewa Allah ɓe tan ɓeɗo kañumen jogui ko comci men keeriɗi jiida e ceeri en ɗo ko aduna o addaniɓe ɗin comci hankkadi aduna ƴellitiɓe ɓe mbatti wadde murnande mabɓe ɗum ɗuji mabɓe eɓe jaaha ko ni tan jeyata jomumen ko ñobbiɓe ko gueɗe fof koko nduuɗi wonoɓe église aji ɓe diine l'islam waɗiɓe ɓeɗo wiide ɗumen ko ɓeɗon ko ɗon ko toon helmere nde ummi ɗin comci ɓornotono nden wi ko nden helmere nde ko ummi koye suuf oɗon eyyi joni konngol ɗimmol ngol ko biyeteɗo Abou Rayhan al Bayruni on ko hedde 450 caggal fergo e woɗɓe ɓe mbi inde nde seeki ɓe mbi kamɓe inde nde seeki addi ɗum tawi ko no mbiɗen ni firoji caktima e nder Bagdad wona ga firoji caktima e nder Bagdad ha heewi e ko taari Bagdad fof e nder teminande tataɓire nde ɗon ɗo gandanɗa hoorema to banggue hirnangue e to banggue rewo leyɗele julɓe rendo julɓe fof inde yettaki toon nde ɓurno wonde tan koɗo kuufa ɗo nde naatani nokkuji keddiɗi ga ene ɗi e kadine ko ene ɓeyde hen to banggue nokkure nde e jamanu o fof no ɗum ɗon ni en eɓe ɗeɓi nandidde to banggue suufiyankagal yunani no wonde grec naɓe no micorto ene kaalirta kamɓe suufiyankoɓe julɓe ɓe mbatti waɗi loote hakkude miijoji ɗi mbatti nattodirde ɓe gaddi toon ko wiyete wahdatal wujud ɓe mbatti haalde ɗum e on tuma wahida walla wahdatal wujudi e wol hulul wol ishraq hulul e ishraq way kono koye nder suufiyankagal ɗum wonata koye kelmedi mabɓe way kono jippede ni loowede natede tellede e on saha ɗum ɗesata ko ɗum wona ishraq wona kono illuminé ji ni neɗɗo waɗaɓe illuminé taw jominen kañumen hankadi koko loowa ferti loore oɗo wonko telli won annore telli naato e muɗum walla koko jippa oɗo wondi koye ko wiyeten no mbiyeten illumination taw des idées gueɗe mbaɗe noon ɗo fof hankadi taw naati tigui rigui eko mbiyata faydu jomuno o wona suufiyanke ceerno mawɗo o mono ruuɗi o mono yaha kono noon o wiye faydu holko addanta wiyede faydu ala wona kanko wiyete faydu ko keɓɗo faydu wonko jippi naati e makko ko heewi way kono fampi fem koɗo helmere luɓande faydu way kono waamini ko waame garɗo ha heewi wiye oɗo ko waame tan telle muɗum waame gandal wiye ɗum ndin kelmedi hankkadi tawdi heewi e nder oɗon yonta e yonta mo mbiɗen ɗum ɗo en o joni noon suufiyankoɓe kamɓe en holkoɓe mbi ɗum to ko haalaluji yimɓe yiiroɓe ɓe
wiyoɓe e tarik ko ni ardi suufiyankoɓe ne kamɓe ne holno ɓe mbiri kamɓe ɓe mbi ko suufiyankagal maɓɓe ngal inde nde seeki koye ahlu suffa yimɓe suffa ɓe wondunoɓe musidɓe wondunoɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam walla ni ɓe nawta inde nde ha ɓe ceekoye ɗum e ali ibn aba talibin e hasan al basri ko taabi'i mawɗo o jibina koye yonta aliyu ɓe mbiya aliyu nde o jibina nde ƴettimo e juuɗe makko duwonimo o mbiya noon koye hasan al basri o ko ɗon fuɗɗi e goɗɗo ne wiye soufiane al thawri ɓeeɗo fof ko yontidaɓe walla ndewdiri seeɗa mbiya koye ɓeeɗo yo welede Allah wone mabɓe ɓe mbiya kamɓe koye ɓen ɓe timti kamɓe suufiyankoɓe koye ɓen ɓe tumti par ce que ɓe ko yimɓe tugnortoɓe e nder diine l'islam mbiyatma ko hasan al basri nde jibina nde ko ari ƴetti ɗum e juuɗe muɗum duwoni ɗum duwaw kamɓe suufiyanke onne kadi ko suufiyanke wonno ko neɗɗo duɗotonoɗo ko dewannoɗo Allah dewgol keerigol wadde somi faami ɗon jiɗɗa wiide joni comme par exemple ɗesat wayde kono kennaɗe ɓe namdon men ɗimmal woni so tawi comme par exemple suufiyankagal wona fedde hol cosɗo ɗum e holɗo sosa joni noon ko hen paaɗen bisimilla en mbaɗi ko wiyete andinore holko woni suufiyankagal e holko yahate hen ko joni so en mbi hol cosɗo mbimam ko fedde kañum wona fidde wiyete ko adiɓe innirede ɗum adiɓe tan innirede ɗum kono wiyete ko sosde hol adiɓe mbimi ko wona fedde ko ɗum dillere bisimilla wona natude fuɗɗide e diine l'islam joni noon hol adiɓe innirede ɗum ari hen kongi tati bisimilla ibnu taymiya wi e woɗɓe anduɓe woɓɓe jaaduɓe e muɗum ɓe mbi adi innirede suufiyanke ko gorko biyeteɗo abou hashimil kuufi o jibina ko 155 caggal fergo abou hashimil kuufi ɓe mbi ko o adi walla ujunere walla 162 nde o feri kuufa o fayi Cham o jooɗoyi toon kanko abou hashimil kuufi o mbiyata ko abou hashim mbi ko o adi innirede ɗum ko joni ko konngol wi noon ayde ko inniraɗo kono wona kanko sosi fedde ay ɗo joni en paami so neɗɗo sosi seeɗa wayata kono hasan albanna ni walla no ibnu abdoul wahab ni o ko sosi fedde mum ko wahabiyankoɓe ɗum ɗo wiyete sosi par ce que joguiɗo ɓe puɗɗi e ɗo ɓe jetti hade mum wodan joni noon ɗum ɗo kono suufiyankagal e ruuɗare so en mbelama mbiyen ko hunde ɓoyde annabaɓe fof ko heewi ko suufiyankoɓe so tawi suufiyankagal ko ɗum ruuɗare aduna e joncare beele wawa yettade Allah hay nelaɗo waɗino ɗum nelaɗo yahano ko ar hira e jonco yimɓe heɓaton ene guila suwa wonde nelaɗo ene jonco ne mi miccino annabaɓe e nelaɓe heewi fof kadi ko noon wayata joncoro rendo ngo ha laaɓa keeɓo e nokkuji goɗɗi ene miccino e taguefu Allah ngu e tagore manam somi faami jalta kala ko fati aduna eyyi goppa ɗum ha laaɓa ruuɗare ɗum ɗon kamɓe salafiyankoɓe ɓe calaki ɗum ko wiyete zuhdu ko ruuɗare nefde aduna wona nefde aduna ruuɗade aduna eyyi bisimilla ɗum ɓe gonɓe calaki ɗum kamɓe salafiyankoɓe haɓatoɓe suufiyankoɓe ɓe mbi ko ene woodi ne selli kono ko won lowte goɗɗe naati hen ko jeyaka hen ɓe mbiɗen lowto noon woni wiyeteɓe suufiyankoɓe kono zuhdu ko mbiyata ko hunde yamirande e nder diine l'islam manam ruuɗade ko hunde yamirande nder diine l'islam taw ko ruuɗade hakkindinde noon tawi wona ruuɗade ɓurtude sibo won ɓe mbima ko won sete goto arino e nelaɗo ɓe mbi minen de min jiiɗi tan ko jonciyade min goppa hankkadi ne rendo ngo ha laaɓa sibo goɗɗe ɗe min keeɓa ladde tan amin ndewa Allah min juula amin koora nelaɗo wi mi yamirani on ɗum mi yamirani on ɗum min mbeɗe hoora mbeɗe taƴa mbeɗe ñaama mbeɗe yara mbeɗe ummo jamma mbeɗe lelo mbeɗe ɗano te kadi ne mbeɗe resa rewɓe e nder suufiyankagal won hen ɓe ndesata rewɓe Allahu akbar hono soriji gonoji e nder église aji ɗi ko heewi hen ndesatano rewɓe ɗum waɗata wiyede ko ɗeɓi nandude way kono ko miijoji ɗi ko toon ƴogani kono alay saago oɗon yonta ko yonta mo gandanɗa hoore maɗa naati diine l'islam ha heewi pine goɗɗe e gande goɗɗe gaari naati e diine ene wawi ɓe guitto toon kono guila e yontunelaɗo kam ɗum ɗo tindin ko guila e yontunelaɗo woni yinnoɓe wadde ɗum so tawi ɓe jinno waɗirde o haɗani suufiyankagal walla zuhdo o haɗi ko gueɗe ɓurtuɗe ɗe ko aleykum min al amali ma tutiquna yo on gollu e golle ɗe kattan ɗon neɗɗo seeɗa gollal aɗa rewa Allah gollirgol gollal ngal kattanɗa ngal kattanɗa o wi ɓuuri moƴƴude e golle fof ko kakidiɗe hakkudeje
tawa kadi ko dewni taw ɓurtani e taw sa wi joni komi korowo ñande fof ɗum koko ɓurti a wawa mbiya walla comme korowo ɓuuri agal an joni aɗa hoora alkamis fof an guila ñande ganduma meɗen mbaɗa émission ñande fof aɗa hoora alkamis ɗum ɗo koko yo Allah yoɓɓe yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere waɗi komin mbawa ɗum komin haybo firti ko korata ko e nder yontere fof aɗa hoora alkamis fof aɗa hoora firti ko ɗum ɗo koko ɓuuri famɗude kadi so rewodiri ngal gollal ɓuuri yiɗede hoto Allah ngal ƴettata gollal mbubba e dow ma waya no bildi walla no kammu ngu fof walla no kaƴal ma ngal ummi tefiri e maɗa ni donɗoɗa ɗum ha mbatta ottude donka yaade ɗen de Allah yiɗa ɗum kono firti ko nelaɗo ko haalani ɗo yimɓe ko so yimɓeɓe luggiɗima hene o wiyaniɓe o haalani ɗo haala riwtude tasawuf walla zuhd kadi kamɓe salafiyankoɓe eɓe paami ɗum ɗimmel ngel ko yoga e dartiyankoɓe mbi adi ibdi innirede suufiyanke ko abdak Abdoul Karim walla Mouhammad taw inde makko ko Mouhammad o maayi ko hitande 210 caggal fere ko aɗa andi oto ɓeeto mbinma mo mbino adi o ko caggal ɗiɗi e femɗo en kono en kaali kamɓe suufiyankoɓe e yiyande mabɓe puɗɗugol mabɓe koye Aliou ibn Aba Talibin e Hasan al Basri ɓe mbiyatma on koye yonta presque taabi ine en sahabaɓe koye yonta sahabaɓe firti ko oɗon soɓe ƴetti ɗon ɓe ƴettiɗo ɓadi ɗo ɓadi nelaɗo par ce que kamɓe mbiyatma ko toon ɓeega noon mbi ala ɓeɗo ko tarik yankoɓe waɗoɓe dartol mbaɗo tarik rutoto koye tarik e dartol ene ƴeewa ene hani ɗumen ɓe mbi ko oɗo ko abdak adi abdak abdum ɗum ko abdak biyeteɗo abdak Abdoul Karim walla Mouhammad e on ko temedde yonta makko ko 210 caggal fergo ok wona faami yo walla ni ɓe mbiya 210 kanko woni gadiɗo innirede suufiyanke kanko ɗo kadi dande wonde ari andi mbimama ko ari e daaɗe tati e kongi tati kongol haalno ko haala oɗo ene no wiyeteno kadi ne ko Abou Hachim al-Koufi ɗemgol ngol ko abdak wima oto ko 150 oɗo ko 210 ɓe mbima ko ɗo o adi innirede ene wiye ni ko o wi ko biyeteɗo Haris al-Muhasibi ene wi on wi ko o askirinto walla ko feccere e suufi e shi'iyankoɓe koye shi'iyankoɓe o jeeya koye shi'iyankoɓe innitortoɓe soufisme shi'iyankoɓe ɗo kadi shi'a kadi ma en garoyo mumen ko fedde herinde koɓe suufiyankoɓe kono eɓe peccito e nder pecce mabɓe koye mabɓe haɓe gono e fodde nogas feccere kamɓe shi'a en e joni noon oɗo mo mbiyatma oɗo en abdak oɗo omo kanko hoore makko o windanno hoore makko o suufiyanke o wonno koto Kuufa konngol tataɓol ngol ɓe mbi ko Abdou Nadim ibnu Nadim wi e nder deftere muɗum to dagandi deftere to ko biyeteɗo Jabir bun Hayyan telmise Jafaru Sadiq on maayi ko 206 ko o adi innirede suufi ɗo joni kadi ko konngol wi noon donc kanko idimbo 210 hangati ko a ƴeewat oro ko 205 ala o kanko sakkiri kanko sakkiri kam fof oro ko 255 o ga ko 210 oɗo ko 207 joni a ƴeewat tan ɓen wawi taw ko o adini 206 hijriya o mbi ko oɗo adi innirede suufiyanke joni noon shi'a en yimɓe shi'iyankoɓe kañumen e komin ene teski o jeeya koye mawɓe shi'iyankoɓe e nder shi'iyankoɓe Allahu akbar joni noon naareten koko wiyete tandal nde ko ɗo joni en gandi ko kalɗen ɗo ko foof ha joni en gonɗen koye haalde en kalani koɓe golle mabɓe e koɓe mbaɗata kalɗen ko yiyande fuɗi mabɓe noɓe gummori e koɓe jahata so en kaari joni e rogere mabɓe arwanide ɓurde labtude e suufiyankagal ko tandal nde lollinde gonɗingol e ruɗare ndeɗo tandal nde oɗo yonta ko yonta mo ganduɗa konko noon o fuɗɗoyto ko ɓeɗo kañumen ndeɗo tandalde ko yaltuɓe e nder serindiɓe tawa kañumen jiiɗi ko ruɗade
e woɗɗitade aduna anani de taw kadi mbaɗirta ɗum ko suluk. holko woni suluk? Suluk ko ɗum gueɗal e dewe Allah suufiyankoɓe. A yaltat joncoɗa rendo ngo walla hay sinno koye nder wuuro gonɗa won dewal Allah ngalaɗa rewa koto banggue julɗele walla koto banggue wirduji, kono noon gueɗe kewɗe a woppata a ñamata. Gona hen ha eltoɗa hen ɓoroɗa hen ha ɗigga hen ha keeɓa ko poɗɗa hebde ko. ɗum woni suluk. machallah. Tijaniyankoɓe ne waɗi tijaniyankoɓe taw ko waɗɓe suluk en waɗɓe mbaɗani suluk. taw aran wona tijaniyanke tan. joni ko ɗum tan woni ɗo ndeɗo tandal nde ko gonɗingol. ndeɗo tandal noon ko nde yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa aɓe gonɗini Allah, aɓe maahi e ñawoje sharia, aɓe gonɗini gueɗe kalateɗe ɗe foof kadi eɓe ombodiri hen, kono yahata ha ɓooya ɗeɓa wadde loore seeɗa. E hutorade yonta arwande nde kamɓe noon ko Junaydi. ɗo oɗo yonta ko yonta Junaydi. suufiyanke biyeteɗo Junaydi. suufiyankoɓe awɗoɓe tarik suufiyankogal fof ne gandi mo wiyete ko Junaydi. Junaydi ko 297 caggal fergo. kanko wiyete Aboul Qasim al Kharraz. o maayi ko 290. Aboul Qasim al Kharraz. o maayi ko 297 ko nden o rutte joomi ko. o elti joni noon kanko ene wayno kanko Aboul Qasim kanko wiyete Junaydi. ene battini e makko walla kanko omo battini e biyeteɗo Zannuni Nubi. Zannuni Nubi kanko ni kanko oɗo Junaydi o kanko woni mo suufiyankoɓe coowirta Seydou Taifa. kanko woni ko ho tandal nde woni fedde nde. ko ho fedde nde. joni sa welama hankkadi so tawi ari ha e makko tan aɗa wawi wiide wonde hankkadi hewɓe hen ke makko hankkadi ɗo joni. eyyi ma won woɓɓe aroyoɓe par ce que Ghazali en ma garoy waɗi ko yonta foof so ari waɗi gay mawɗi kokkoli nan toon won hen ni ne jaaha ha mbaare mbiye jalti diine. Allahu akbar. ko nder konguɗi kaloyte ɗi. eyyi joni noon kanko oɗon omo battini e Zannuni Nubi ne ƴetti miijoji ɗi elti ɗum o elti ɗum ha o fewniri ɗum o yuɓɓiri ɗum ha yuɓɓi. almudo makko goto noon ko on sakti ɗin biyeteɗo Chibli. almudo makko goɗɗo Chibli, kono on ene serti e lawol makko kanko e Zannun ebol hallaji goɗɗo kadi ɓe kadi ko gay kokkolli suufiyankoɓe. hallaji Zannunul Misri, Zannuni Nubi e Junaydi ɓeɗo ko gay kokkolli e nder oɗo yonta e nder suufiyankagal. e basɗami o luuri kanko noon almudo makko oɗon biyeteɗo Chibli ƴettuɗo miijoji makko ɗi miijoji oɗo ene Junaydi ɓe renditini ɗumen yuɓɓirini ɗumen ha feewi sakti ɗum o. on ene luurodiri e mabɓe to banggue ko mbiyata to banggue daraja goto e nder suufiyankagal biyeteɗo fana o yaade ha gasa e hunde fana mayde tan ha ɓerde ma gasa e hunde. guura e rendo ngo way kono ana wuura ni a woodani ko fana mbiyat ɗum wonɗo yettorɗa hankadi ko a gasni a yettima ɗo ni mataw aɗa haalda e Allah kono a wondani e yimɓeɓe ko banggue goɗɗo aduna goɗɗo gonɗa. Allahu akbar. ka gasɗo e hunde nde taw an koye aduna goɗɗo gonɗa. woni fana ɗum ne kadi koye martabaji e maratibuji suufiyankagal fana. mbiya ɗum ko fana. ene waɗi toon kadi ne tandalde wonde kadi nde ganduɗa tawi koye nder ndeɗo yonta oɗo yonta ene waɗi mumen wiyeteɓe Abou Souleymane Darini en Abdourahmane Bouna Ahmed Atiya Al-Ghani on ko 205 caggal fergo e Ahmed Bouna Abil Hawari Hassan al-Mansour Boun al-Mansour Ibrahima e Abou Ali Chouti As-Soufi on oɗo Abou Ali oɗo Bukhari e hoore muɗum addimo ko heewi e nder sahih muɗum sahihul Bukhari. kono noon mbe sikki elle hojomaji dokkane ɗen koko gasi ha laaɓi car. yettima ɗon. yettima ɗon net joni en mbatta so wona mbe sikki ɗum ɗon wayni wadde fayida ne wayni welde mataw alay saago garten hen bandiraɓe ha ɓeydo famde. eyyi wadde sen garten e tandalɗe ɗiɗaɓe. tandalɗe ɗiɗaɓe sibu kamɓe ene
won aɗa andi neɗɗo par ce que wonko heewi ko jiɗɗen anndude e maɓɓe namdade maɓɓe yowmo la ilaha illallah kamɓe joni salafiyankoɓe wiyoɓe suufiyankagal wodani ɓe walla ko keferu ko ɓe jagguiri suufiyankoɓe fof koɓe mbiyata ɗumen ko hefore ko abbadul ɓubour ko rewoɓe gabriji allahu akbar ene gasa taw addi ɗum ko caggal mayde Hassan Hussein to Bagdad ɗo to ubba to hen e to banggue Iran ɗo Irak ɗo joni ɓe gara ɗo ɓe garata ɓe juuro ɗum ɗo aɓe ñaago e mbaɗa hen noon ɓe ƴetto hankkadi suufiyankoɓe fof ɓe nana ɗumen hen kono suufiyankoɓe fof mbawa nadde hen allahu akbar sibo suufiyankagal menen enen guurɗo wurde e seeɗenɓe meɗen ɓeeɗo tugginde nde suufiyankagal naati ɗo aɗa andi diine l'islam o naatiri ko sa ruttima e deftere biyeteɗo El Bekri biladu Soudan laaɓi e boli ɗo rewa ha yetti liine o ummi Égypte tan o rewi ɗon o telliri Tunisie o telliri Algérie o fayi Maroc o telli Mauritanie o ummori ɗo o fayi Soudan ok ɗum waɗi eɗen mbiya ciftorɗo musidɗo meɗen goto no wiye Cheikh Youssouf Moussa ko joɗani ɗo ko Turkanaɓe ko Soudan najo o wi Mouhammad Tayyib gandu goto Soudan najo Mouhammad Tayyib ko gandu wittiyanke bahis mawɗo o wi l'islam e suufiyankagal naatirani Soudan ummorade Égypte tan naata won winoɓe o Soudan naɓe kamɓe wona ga diine ummoriɓe ko toon o wi sinno diine ummorinoɓe ko toon ɓe gonata ummorinoɓe ko Égypte tan telli fayi Soudan andi kam ɓuuri ɓaddirde o wi nden Soudan naɓe gonatano malikiyankoɓe kadi gonatano suufiyankoɓe gonatno ko shafi'iyankoɓe machallah mi sikki hojo majji gasi ha laaɓi tan ene wawi ma en gartu hen par ce que vraiment ko joguiɗen ko jiɗɗen namdar ko en heewi henete te enen jiiɗi vraiment asde suufiyankagal ngal par ce que il sommi jumani wone seeɗa men mawɓe tedduɓe won taw inniteteno ko kaari ko suufiyanke kaari ko suufiyanke suufiyankagal gari ngal nadde ɗo ene wiyete ko fedde adine nde ko qadiriyankoɓe Abdoul Qadir el Jeylani on e hoore muɗum en haaluji mbiya ɗum ko kefere kamɓe salafiyankoɓe allahu akbar Cheikh Tijani e hoore muɗum refti hen tijaniyankoɓe joni noon enen fof ken tijaniyankoɓe qadiriyankoɓe ɗum wonɗo ha yettoyi Soudan machallah a joni noon enen kam jibinaɓe ngoɗo rendu guuri hen mbawa huccidde ɓeɗo seeremɓe no jiiri ɗumen meeɗa yeddude Allah ɓeɗo seere men e yimmiraɓe men tan e babiraɓe men ɓe aɗa yenna ɓeɗo koko gaasi e Allah e yidde nelaɗo wallahi a wawa miijade hay goto mabɓe meeɗa wurde ha yedditi Allah walla yedditi hadis kono ɓeeto waɗoɓe ɗum ɓe goto hen fof wonde joɗo sikkiro Allah mbete no woodi machallah mawɗo Abou a jarama no fewi hojomaji ɗi gaasi ha laaɓi ko yettindema tan salminago musidɗo tedduɗo ina toon to dowlaji dentuɗo wiyete ko Dial Sall ko woni ko fanaynajo o wimo hettoma no fewi kadi omo laaɓa ka laaɓaɗo ko kalta ko moƴƴere ɗum noon ko waɗannen tan ko yettinde ngal ɗon nelal ko salmindema e jarnudema e konngol ma battinigol yo jom salminmo eɗen ma en garoy ɗabagatul thaniya o naten noon hankkadi Ghazali naten eko jeeyi sababu salafiyankoɓe en mbiyaɓe koɓe hefereɓe inchallah en jaltinaɓe diina ko ha e gueɗe goɗɗe moƴƴere Allah e majji salmin en juurima dendagal bandiraɓe noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere meɗen ganda jarali hande garnoɗen ke suufiyankagal inchallah rabbi ma en gartu e namde goɗɗe so tawi won jogui aussi namde ene mbawi wadde ɗum e commentaire uji so Allah ɗum jaaɓi inchallah on saaha sen garti ɗo ñalawma goɗɗo ma en mbawa artude hen no hannirta ni mawɗo men Abou Sy artan men en so Allah ɗum jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe gaasi alaɓi tan assalamu aleykum wa rahmatullah